Mama Kade. Mama Kade, bismillah ma. Ko an jamano ajul. Mama Kade, bismillah.
wite Mamadou Modi Baye e Pulaar ɗo wite Sara Macoro oye ma rokkima 1000 francs CFA Sénégal jaftima tongo mo ganduɗa kan wite Demba Mari e ɗum ko Pulaar ɗo wite Sara Ali Samb oye ma rokkima 1500 teɓe tati ko belti hande jafti konngol walla ko wite Liman Demba Dioum bimi journaliste international oye ma rokkima 500 francs CFA Sénégal e ko belti bimi omo jafti konngol e ko wite Mari Oumar Wour e julde mawɗo Abdoulaye e Pulaar ɗo wite Sara Oumar julde oye ma rokkima 500 francs CFA Sénégal
Gaya tigre ga kuma ngata